Odo Allah jarama on jaara min wadate leñol ngol wiitaaki won tigi yo jaato seernaaɓe yo jaato almuɓe yo jaato waɗoɓe théâtre buɓel yoɓe jaato wiitaaki noon jayɗiyankoɓe yo keet ban yimɓe ndendat tawa hare nde sabu hare nde kode wotere kala ɗo dañɗen polko ko polko men enen fof kala ɗo dañɗen defet ko defet men enen fof wiitaaki ko ɓe wiitaaki ko ɓe ɓe cuɓi tiitonde égalité des langues pour le développement de la nation woni potal ɗemɗe ngam ɓamtare ngendi so tawi a tottama tiitonde noon haɗema jumpude e tiitonde nde ene moƴƴi ƴeewa tiitonde nde holno nde mahiri holno nde lelori ngam mbasa wadde hors sujet ɗum wona guinol ɗo namtotoɗa ha mbasa selde e sellude tiitonde nde ko potal ɗemɗe e ngam ɓamtare ngendi men joni ɗo ko wiyete la problématique ceerno Tall bisimilla ma seydi Tall ko wiyete la problématique woni gaggo o ko égalité potal ngal ɗum woni so tawno joni ko ka tottade nde tiitone wona aɗa waɗa dissertation walla aɗa waɗa goɗɗum ƴewata ko ɗum woni caɗele holko ummini nde tiitone ala ko ummini nde tiitone so wona potal ɗemɗe ngendi ngam ɓamtare ngendi men joni noon tiitone nde no nde mahiri ni alay sago darteɗen ɗon seeɗa sabu joni ni eɗen poti ni hankkadi ɓurde ni hankkadi ɓurtinde koye men ni wiide Pulaar e nder ɗemɗe ngendiji sabu Pulaar wona langue nationale Pulaar ko langue continentale Pulaar ko langue intercontinental Pulaar ko langue international enen en foti jiwdini haɓede ɗo ɗemɗe ngendiji ɗon en ko haɓanade ɗemgal ngal holno wonirta ɗemgal africankewal e ɗemgal aduniyankewal cuganade e sembe andiyankoɓe men no goniri hande e nder diaspora ji nden noon min kam mi natti wiide Pulaar langue national mi natti mbiyatmi tan ko langue africaine hay ɗum ni natti wonde gonga sabu en dañi joni woguɓe jibinaɓe to Orléans jibinaɓe nokkuji goɗɗe taw kañum men kalata hande ko ɗemgal Pulaar donc la problématique gaggo o ko potal ɗemɗe leydi men e nder nokkuji ɗi yimɓe foof ndendi poti e mumen ɗum ko problématique joni noon holko addi ɗo ɓamtare ngendi ɗum koko wiyete fandare nde objectif ɗum ko hadaf o woni to yimɓe ɓe ko joynoto ko to payi to ngam mbawen yettade toon alay saago cafren la problématique holko woni la problématique caɗele gaggo o ɗum ɗon koko wiyete potal ɗemɗe ngendiji jaɓɓoɗon hade mi woɗɗoyti mi wawa wasde salminde kadi ɓe weytare petel jegues woni sukaɓe men ɓe ɗo ar ɓe gari ko notitade e nder ɗum ɗo noddan en jaade maɓɓe e nokkuji kewɗe e nder jeeri ndi ngam wadde ko wayni ɓe gari hannde en calminiɓe tuppude hooreje o e arɓe ɓe fof yantude kadi e hohoɓe wonɓe ɗon ma ɓe gafɓe maɓɓe so weɗi Allah joni noon ganden tawa ko wiyete ko haare ɗemɗe wona haare men haare Sénégal ko ɗum haare aduna o ɗemɗe aduna o fof te koko meeɗi wonde haare ɗemɗe aduna o fof foftinanno en tan ko taw mbamen Adama ina sosi ɗemgal ngal ganduɗa ngal aduna o fof hande ko ɓeenagal kono tawde jaltiri mbamen Adama waɗi ha ɗemɗe calodiri yimɓeɓe peeñi e leƴƴi kewɗi Allah kadi e hoore mum wi mi tagui on e leƴƴi ceertuɗi mi tagui on e rewɓe e worɓe firti han kadi ko problématique mo ɓosteno wona diwi ɓuuri en doole ni sabu ko jomiraɗe hoore mum lelni mi tagui on e o fannu holko ɗum firti noon ɗum firti ko so elle so tawi a tagama e ngal ɗemgal walla a tagama e ngol leñol elle ko Allah koko fettuma e maggol wasde darade e on affectement noon ɓesi wawde kono démission de poste walla abandon de poste ni walla démission ni wadde firti ko darnade ko Allah fettuma ɗo e leñol taw aɗa wawno jibinede sa soni aɗa wawno wonde séréer tawde kono jam séréraɓe nan ɗo aɗa wawno jibinede chinois Allah jibinma ka pullo kalakaɓe ɗemgal Pulaar woto woɗɗinoy kadi ɗe Allah fettuma tan ko toon ya darano toon sa daranaki toon wonko nankiɗa e dewal Allah min e fimde am e yiyande am
égalité des langues noon kadi haɓama bang yo bang so France so Amérique so Bangladesh sabu ɗum adduno ñalawma ɗemgal neniwal so bangel goɗɗi koko meeɗi wonde haare wadde hande kala ɓiɗina fof juuɗe mum mi wonda ko joni fof yo jol faam a waɗi kadi démission te kadi fotɓe darade e nder on ɗon kon kono no moƴƴi mbaɗen ko wiyete ko beele égalité minen hooram ni hen saahaji ɓe beele égalité boom ina woodi beele potal ina woodi beele potal ni ina wawi woodde sabu mbino oɗo poɗantoɗo potal ko poɗantoɗo potal ko fof somi addanama lahal ngal so renaki lañiratan ko ga e banggam ga nden noon wiyo onon kam potal kam kom beele eɗen poti fooɗanade potal kom ala pooɗaneɗen hakki pooɗaneɗen hakki sabu ko pooɗanteɗen potal ko fof ɗemngal ngal ganduɗa ngal ne haale e leyɗele nogasi e ko ɓe hen mbi leyɗele nogasi e jeegom taw jiiɗani e ko diaspora jibine ko so wiyama yo fonde e ɗemngal kaalatengal kadi e ino langue local ko wayno balante ko wayno basari taw haalate tan koye diwan keedu ko beele eɗen daro ngal potal kadi yo won wadde mbiyen hakke woni fof yo heɓ hakke mum nden noon e saɗa wawi komi janfima pengal Mamadou Alassane Ba mi salminani pare o ene jaɓɓatani way ko noon janfima woni en janfima Mamadou Alassane Ba en janfima pengal Mamadou Alassane Ba noon e saɗa wawi wadde darana ɗen hakke men noon daranaji ɗum fawto han kadi koye himɓe mo jogui ɗen feewal ngal gollirɗen darɗe ne dari kadi gollirde mbawiɗo ɗemgal ngal kono mbaɗen ko wiyete état des lieux état des lieux woni holko woni ɗo ko e nder aduna o fof imotoɓe ɗemɗe ɗimi wonde woni ko ɗemɗe ujunnaji jeeɗiɗi e ɗemɗe temedere e ɗemɗe ɗiɗi ko imo tan noon sabu teskama wonde won ɗemɗe coɗoje ina caama e kala saaha kono kadi won ɗemɗe jattaseɗe e kala saaha kono kadi won ɗemɗe calkoje ɗemɗe goɗɗe woni koɓe mbiyata les variants et les dialectes en saahaji tubakoɓe ɓe so gari ga jumodira ɗum ƴetta ɗemgal jaltungal e ɗemgal pulaar taw ina sirti tan gaddin seeɗa tan ɓaddu ɗum ɗemgal gongal ɓe mbaɗi ɗum e ɗemɗe kewɗe e nder Afrique e nder ujunnaji ɗiɗi jeeɗiɗi e temedere e ɗiɗi ɗemɗe goɗɗe e nder Afrique wiyama wonde hen ujunnaji ɗiɗi e temedere e sappo kalete koye nder Afrique ɗeɗo koye aduna ko en 2110 langues haalete koye nder Afrique e nder hen ko temedere e sappo e tati ɗemgal woni ɗemɗe mawɗe walla ɗemɗe guurɗe des langues vivantes gonɗo ɗemɗe kadi ene ceerti cuɓnaɗi e leydi ndi cuɓnaɗi e politique aji gonɗi e kala leydi kono ko ɓuuri hewde ɗemɗe men gona keɓtinaɗi to banggue laamu gona langue officielle ɗum ni kadi alay saago pamen tubakoɓe holno gardi ɗo holno ɓe mbaɗiri feere ha ɓe ñiɓi ɗo drapeau mabɓe kono kadi probléme o ko ɓeydoto tan ko layde soɓe garani ɗo kadi holno mbatten hande soɓe garani ɗo hayɓe mbiya tawde langue mawɗam si wi ɗemgal officiel ngal ko français yo haale walla soɓe garani ɗo kadi holno mbatten tawde laamuji men ngala politique laaɓɗo lennaɗo politique ɗem ɓe gueldiji woɗani e nder leydi problématique goɗɗo kadi feeñi ɗo e pella beele ko yo yimɓe ŋatodir ŋaccodira ha ɗemgal ɓurgal wawde ŋadde ŋaccudi foof ko way gongal ngal beele ko yo yimɓe mbaɗ kallodirbir wat en ganda holko wonannoɗo kadi so ɗum arani kono mbiɗen tawde réalité leyɗele men ko ɗum ɗo woni holno poɗɗen dardade on réalité ɗemɗe Afrique koddi e ɗemɗe kalifaji kono ko ɓuuri ko en hewde ko ɗemɗe kalifaji goni kañumen jiimi ɗemɗe ɗe saabu kañumen goni ɗemɗe laamu kañumen mbindirde ɗemɗe men enen mbinda so wona sa yeehi to Tanzanie walla yihde Kenya tawa Swahili wattama langue officielle sa yeehi to Somalie tawa ɗemgal Somalie ko langue officielle jangatewa sa yeehi to Éthiopie tawa amharique wonti ɗemgal officiel ɗon en sa yeehi to Érythrée tawa tigrinya wonti ɗemgal officiel sa yiɗi Afrique du Sud tawa sappo e goto ɗemgal mbaɗɗama ɗemde officiel enen ha joni eɗen ketti e jiimaji ɗemgal gotal mataw kadi ko kangal woni sutunu gotago men e deƴere men Allah dey andi on ɗum problématique o en posat ɗum tan
ko wawi fof jibina kono kam en lennat caɗele ɗe gargo en jibina e nder Afrique kadi Allah no rokki en chance fattangi temedere fof nde ƴettuɗa capanɗe jeegomo ɓe Allah no rokki ɗumen no gaala ɗemɗe ɗiɗi wiccoji kolliri kadi ɗemɗiyankoɓe kolliri wonde e nder temedere fof nde ƴettuɗa capantati ina kaala ɗam ɗemɗe tati ina nana aɗa ɗum ɗo c'est des atouts yimɓe heewɓe cikkata ko wiyete la diversité wona linguistique walla culturel ɓe cikkata ko obstacle ɓe cikkata ko tonngol ɓe ngannda ko ɗum fattange so tawi liggama ko ɗum dañal ko ɗum ngaru kono noon yo taw laamuɗi men cuɓaaki ko ɓuri ko weet mbaɗɗa maalde e ɗemɗe walla tubakoɓe arani en haa ko ina mbemna en ina mbi en onon ɗemɗe mon no keewi ala leydi jogiiɗi ɗemgal gootal ala leydi jogiiɗi ɗemgal gootal leydi France nan ɗon hayso tawi hannde français laaɗima nder leydi France ha joni won jokkuɓe haɗa ene kaɓe hayso tawi ko c'est des poches hayso tawi ɓe keɓtiniɗi ɓen wayno burod ɗo en e ɗemɗe goɗɗe mbaɗe noon des langue régional hayso tawi ko ɗum ɗon ko ɗemɗe goɗɗe ko poɗɗe wodde ko poɗɗe wuurde to banggue ɗemɗe woto hay goto tuum en oɗon keewi ɗemɗe min mbawa safdude potal ɗemɗe woto hay goto wi woto RTS wi ina saloro en ɗum woto laamu wi ina saloro ɗum wona hay goto wi ina saloro ɗum saabu Indonésie waɗi ko 2024 ɗemgal enen so heewi joguiɗen ko 38 39 leydi Nigéria waɗi ko 520 ɗemgal 520 langue jeeɗiɗi hen maayi keddiɗi ɗe ene guuri leydi Cameroun ɓuri en ɓadade ɗo no waɗi 285 langue donc 5 langue mofta en joyi jattama maayi sappo e ɗiɗi keɓtinaɗe laamu yanti hen kadi e nder Afrique ɓuri tengtude leydi men Sénégal sa ƴeewi école ko naati ɗo e hen mbi 1817 e hen mbi 1830 ha joni e nder Afrique fof sa ƴetti ɗum taux déscolarisation tolno jangde nde so ɓetama temedere fof ko capantati capanɗe jeeɗiɗi heddiɓe hayso tawi ko ngala ɗemgal laawi ɗumen halfi ɗumen ɓe janggani ngam ɓe ganda ngam ɓe nanata ngam ko te eɗen gandi ko wicciyankoɓe mawɓe kaali kañumen ɓe mbi leydi wawa ɓamtade ko hutoraki ɗemgal ɗemɗe mum ngam ɓamtade mbiɗen waɗi sen welama ndemoyen leydi wawa ɓamtade hutoraki ɗemɗe mum te leyɗele men tolnaki hande to banggue politique linguistique e ardinde ɗemɗe men ɓe kaala des arguments mais des arguments eɓe jokka dalillaji kono ko dalillaji bawɗi werlede ko yiɗɗi ko weeɓital ko yiɗɗi ana yiɗɗi ko weeɓi ɗe sukaɓe en mbinoon joni ko yiɗɗi ko weeɓital en kaali gonko aduna o gonko Afrique foti gonko Sénégal e on ɗon fannu to banggue leydi Sénégal ina haale ɗo ina woodi ɗo witano haale ɗo ina hettina ɗo ɗemɗe goɗɗe e hen mbi nogas e kono sa limima taw ɗe goni 44 ɗemgal kono ɗe potani tolne ɗe potani daraja kotal mbiɗen de ɗiɗon 49 ɗemgal ɗe potani daraja ɗe potani e nder ɗum sa ƴeewima taw hen ɗemɗe kalate tan ko e nder nokkuji ko nokku c'est e langue locale ina seerti e pulaar ɗo woni ɗo ɗemgal leydi Sénégal fof rutti woni ɗemgal e leyɗele Afrique fof kala ɗo jaaɗa tawa ngal woni ɗon tawa ngal ɗon tawa wonata are ina waɗi ɗemɗe mawɗe e nder ɗen ɗemɗe tokos e nder ɗen ɗon so wolof so pulaar so séeréer so manding walla malinka so joola so soninke so sapporore hasaniye so manjak so créole so balanta so bambara so susu so jahanke so mankani so bayoy banoy so guillaume so kerak so laala so bandial so palor so yalunka heesonke so baynuk so ha timmi ɗemɗe keweɗiɗi kalɗeni wonen ɗiɗen meeɗa nandi ɗumen leydi Sénégal
Betik, Zenaga, Wame, Kobian, Kasanga. Faut de l'égalité des langues pour le développement de la nation, Bella Kari and Baye Kundin and the Galade, Galadi Tadinay, Galadi Sap, Demgal Pular, Walla Demgal Jol, Walla Demgal Sere, Uganda, Uganda, in a poof, you are in a fairly in the Aduno. But the empire Gadi, Saturday, Gasai. You're not égalité langue ngam amtare leydi men kaalen ɗum e tolɗoji tati tan au niveau institutionnel to banggue laamu e laamoɗo au niveau de l'éducation to banggue jangde leydi ndi au niveau politique mataw ina wawi nattude e niveau institutionnel o kono au niveau médiatique to banggue jahtirde ɗo e nder leydi ndi ƴeewen hol tolno potal ɗemɗe men e holko ɗum rodi wayi woni fof comme yo en paam e recommandation woni baɗɗinaɗi ɗo UNESCO wanno gila 1950 holliri wonde jangde faayidinde rokkore amtare leydi wawa daneede so wona e dar ɗemgal neniwal 1950 UNESCO waɗi on ɗon recommandation mataw Senghor nde ronti laamu e tuubukoɓe jokki jaɓɓal tuubukoɓe e to banggue jangde e to banggue fof ala fof ko wayliti hen hankkadi ko en jokkuɓe tan mataw ko ɓaleɓe tan laamiɓe laamuji tuubukoɓe ɗum kadi jokki mataw ha yetti ɗo kadi mais hoore mum mataw nde caɗele posegol ɗemɗe gendiji waɗi yaltini décret waɗi kadiɗi kono oɗo komo 1971 o ɓuri loddude on décret ɗon ko décret numéro 71 566 o waɗa ko ñande nogasi ɗo lowru men 1971 oɗo wi cuɓiɓe ko ɗemɗe joyi walla jeegom ɗemɗe jeegom kadi men goni ɗemɗe gendiji paama oɗo de yimɓe tan ɗo yimɓe nde yo jaam dañi tawde heddiɓe ɓe mataw ine pamɗi pamɗugol ha dilli men mataw mbawa ɓustu dillinde leydi walla yeɓɓinde hunde leydi joni noon kala décret woni kala yamirore sifande laamu ina waɗa ko wiyete motivation motif holko deƴƴi ɗum holko woni daɗɗude oɗo décret holko woni daɗɗude décret Senghor wi keɗoɗen ko Senghor wi nde waɗata motif oɗo décret o wi que tout d'abord remplacer comme langue officielle et comme langue d'enseignement n'est ni souhaitable ni possible. Si du moins, nous ne voulons pas être en retard au rendez-vous de l'an 2000. En effet, il nous faudrait au moins 2 générations pour faire une de nos langues. Pour faire une de nos langues nationales un instrument efficace pour l'enseignement des sciences et des techniques. Et à condition que nous nous eussions les moyens financiers et humains, c'est-à-dire des savants et des techniciens assez qualifiés. Or, Senghor Halat, en cette seconde moitié du XXe siècle, 40 à 50 ans de retard, cela ne se rattrape pas. Voilà le décret au Rifaï. Au Rifaï, il y a un décret. On oui a du décret. On oui encore. On tampinen baye men ɗemɗe men ɗe mbawa joni lomtade ɗemgal faraysingal eɗen cohli hakke yontaji kewɗi limtinde ngam mbawen wawde lomtinde ɗon so ɗum ala en jogorani nositade aaji hitande 2000 saabu eɗen gandi 2000 wonnoɓe docteur o wino ko neɗɗo sora comme Paris to banggue jikkude c'est vrai kono noon to banggue ɓamtare wona gonga